wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini dendagal bandiraɓe kawtoraɓe ɗo ndeɗo jonde. En dewni calminalɗi e hono jinnaɗo men ceerno Modou Youssouye, goto e almameɓe jamaji leegal sifaw ɓamduɗo konngol joni e udditande en batu o e yettinde bismango leegal ngal kadi e bismango ceerno nde wonno ko kamɓe jooɗani ceerno e leeɗe he en mbimbani bisimilla kono eɗen jinno o jokka walla o artuno en seeɗa e karamaji ceerno o nanna en ɗum o weltina en ɗum so heeƴoyi ɓe mballen o arta hen eɗen jiiɗi o ara hen no feewi en beltima e bismago ngo en mbimbani en calmini ha tengti mawɓe men tawaɓe ɗo ɓe jomen duuɓi tawaɓe hanki tawa hande kono ardeɓe kadi ɓe tawtore e oɗo programme wonande en ko dursito e jeese maɓɓe sabu ko heewi ko haalteɗo koko ɓe kumpiti koko ɓe tawa koko ɓe gollida ɗum waɗi eɗen jafnoɓe nde ƴelliten konguɗi e nanɗe maɓɓe sabu wonde en ɓiɓɓe wonde en taaniraɓe e miñiraɓe maɓɓe en calmini bandiraɓe foof kono en calmini ɓiɓɓe yumiraɓe men ɓe ndenduɗen golle ɗe kono gownu jangde diwan mo Medina Gounass sagataɓe sembuɓe yarlitiɓe dariɓe lowoɓe gandal e ɓesnuji ɗi taw kadi ene mbaɗa hen golle mantiniɗe ɗe ganduɗa o waɗi battinande mawde e nder rendo ngo taw noon fofof noon koye duwaw ceerno e gardugol mum e gardingol mum ceerno Jalaluddin Ba ɗowgol mum e ƴoccingol mum hebloji mum ɓindingol mum ha ko yiyete hen ko fof woni e yiyede hen fofof yo Allah yo moƴƴere en calmini kadi joguiɓe karallagal ngal e gardugol Mamadou Sira Diallo Pinal jangowo haralleɓe Daka Média en calmini kamɓe fof e gardugol PDG no El Hadji Abou Ndiaye eɗen tijjima o kawtode BTO so Allah haaji kanko e ceerno Jalaluddin Ba fof e calmini duuɗe ɗe fof arɓe ɗo immoriɓe banggueji ceertuɗi ngam mawninde haajo noon ko gandal haajo ko jangde ɓuuri hen tengtude ko jangude diine e leese ko joguiɗen ko fof so leppi heewi ko bonde walla jangde nde wawa laatade saabu jangde namdi ko keɗogol e tawnugol kaalowo jangguinowo so tawi ne toɓa e fayde yewade e dillere jangde nde wawa amnade ɗum waɗi e kawral enen fof nanondirɗen yen dartin nduɗo lewru ha so lewru ndu maayi tawi ndiyam ɗam hayso gasani tawɗam ustima mbawen fuɗɗitade ɗum noon aaji o wonno ko hande mbinoɗen goo nduɗo lewru sappo ɓiru eɗen kawra ɗo kadi e ngalɗo duɗal gaynako ngam udditen ko ɗum woni sababu ñalawma hande en kawri ɗo Allah moƴƴani en gonga toɓi e subaka he kono Allah rokki en hay soko seeɗa mbawen habdodirde e teddinirde bandiraɓe fodde ko janggano ko nen ɗo heddi ala ko ɓori hen wonko ɓeydi hen ni saabu wonnoɓe reftade wonnoɓe dustirade jangguinoɓe kadi ene keblaɓe e oɗo ñalawma so Allah jooɗima en kewa ɗum ko ɗum woni sababu ñalawma heddi ko ɓe mbi jangde hankkadi ni yewtande yimɓe nafoore jangde ene gasa usten ɗum seeɗa saabu ɓurɓe hewde ɓe ene mbawi wiide nder temedere fof hande 50 fawɓe paami nafoore jangde ɗum natti wonde kumpa no feewi aɗa andi namdal gotal jibinanomo ɓooyi ngal wiyanno ko holko jangge Pulaar mbeɗe haala Pulaar jarani ko mbeɗe jangga Pulaar hewɓe noon jartino namdal ngal ene jeeya e ɓen Mouhamed Sékou Touré mennoɗo laamade leydi Guinée o wimami jarribo ɗum